gomɗi ka juulirde ga. Ahkamu salah. Ina ɗo ɗiɗi, ɗo ɗiɗi. Safatan, safatan. Jooni noon o safatan ɗo, ko o safa ɗo. Yo ɗo ka o hatti ɗo ka. Nden so en ƴetti o nisfu ɗo, en watti mo ɗo, woni ɗo safatan, so rokki ɗo. En fuɗɗoto. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. باب أحكام الصلاة. Dambugal fii ñaawooje julde nden. Ko feƴƴi en yewtuno sartiiji sellugol julde nden. Sartiiji jeenay. Idan hannde fuɗɗoɗen ñaawooje ɗen. Ɗen ñaawooje ɗon, ɗe sennda lowe jeeɗiɗi. Wa fiihi sab'atu dawabit. Dan lowe jeeɗiɗi no ɗon. Ad-dabitul awwal, lowre aranere nden, shurutu wujubi salah. Sartiiji waɗɗagol julde nden. Anndi ɗi ɓaawoto ko sartiiji sellugol, ɗi ɗo ko sartiiji waɗɗagol. E so on wattanii yili, e ɗi ɗo fow, ɗi ɗi wonɗen jantaade ɗo wi'etee ɗin sartiiji waɗɗagol, neɗɗo on fawaaka hay huunde e mum. Maanaa, a wi'ataake ya waɗu huunde, ko si waɗii, on tuma non adda ko haani kon. Amma ka sartiiji sellugol, ɓurɗi ɗuuɗude ɗin e majji, ko an haani ɗi waɗude. Luttuɗi ɗin, ko wondema bee habboɗaa haa ɗun ɗon heɓoo si waawa sellude si a totti farilla on. Wano misal al Islam, ɗun ɗon ko an waɗata, ɗun ɗon ko an silmata. Suuɗugol awra on ko an, laaɓal ngal ko an, woɗɗitagol soɓe ko an, fewtugol qibla ko an, anniyagol ngol ko an waɗata. Ɗii ɗoo fow ko an waɗata ɗi si julde nden nde sella. Si a ndaarii non haqqille ɗen, ɗun ɗon naa an waɗanta hoore maa, ko si Alla okkii ma. Wa'i noon senndindirgol ngol, kanji ɗon ɗiɗi no yowondiri e haqqille ɗen, ko fii ko marɗo hakkil senndindirta. Ko wattotoo ɗon ko naatugol waqtu on. Ko ɗum waɗi woɓɓe ka naatugol waqtu on ka sartiiji waɗɗagol julde nden ɓe kontata, ɗi naa ka sartiiji sellugol. Ko fii honɗum? Naa an waɗanta, naa an addata waqtu on. Ɗum ɗon aranay woni hoore mum. Idan, ɓe addiri mo ka surutu sihhati salah fii ɓangingol wondema si a juuli waqtu on o hewtaali, haray julde nden nde sellaali. Kono kadi haray nde waɗɗaaki ma woni. Idan, ko ɗum waɗi wonde e defte goo on taway dukhulul waqti ka sartiiji waɗɗagol julde, on tawataa ɗi ka sartiiji sellugol julde. E defte goo tawon sarti on ton wano yiiruɗen ɗoo ni. Idan, so on ndaari al aqlu, himo jantaa ka surutu sihhati salah, himo jantaa ka surutu wujub as-salah. Idan, ɗum ɗo ɓurtay on ko hollude khilaaf wonɗo on ka jantagol haqqille ɗen, ka sartiiji waɗɗagol tawa ka sartiiji sellugol. Kono haray ko ɓuri heewde kon e defte ɗen ko jantotoo mo ka sartiiji waɗɗagol. Ko fii ɗum ɗo naa a waɗanta hoore ma. Wano jooni so tawi goɗɗo ko jufulum, o hakkil alaa, idan julde waɗɗaaki mo. Ko fii honɗum? Naa kanko waɗanta hoore makko. Amma noon sartiiji sellugol ngol ko wondema si a waɗaali ɗum ɗon, hay juuluɗaa julde nden nde sellata. Ko ɗum waɗi haray al aqlu wat tamyiz, kañum e dukhulul waqt, si ɗi jantaama ka shurutu wujubi salah, ɗi ɓuri jeyeede ɗi ka shurutu sihhati salah. Haray si ɗi jantaama ka shurutu sihhati salah, ko beru ɓangingol wondema hay waɗɗaa julde nden, si ɗin ɗon heɓaaki, haray nde sellaali. Wa illa fal aslu, kanji ka shurutu wujubi salah. Ko ɗum on dabit ɗon ɓe addata al farqu bayna shuruti wujubi salah wa shurut sihhati salah. Wondema shurutu sihhati salah ɗin ɗon ko an waɗata ɗi. Amma shurutu wujubi salah ɗin ɗon naa an waɗata ɗi, ko ɗi si ɗi waɗi immoɗaa totta farilla o. Sarti arano on al islam, o yii mo to ka. Ɗimmo on al aqlu, hino mo to. Ɗiɗi on al bulugh, kanko e tamyiz ɗi ɓadondiri. Ɗi nayi on adamul haydi. Adam al hayd. Maana anngal woodeede fiilordu wonande sonnaajo fiilotooɗo on. E anngal woodeede ɓesngo ngon wonande sonnaajo jibinɗo, wonɗo jibinde on. Idan ko ɗiɗo ɓe janti. Jooni noon so ndaari on ƴetti dukhulul waqti, on lontiniri adamu al haydi, ma adamul haydi wan nifas. On ƴetti misal tamyiz on ɗa, on artiri mo ga, ɗi fof ɗi wontay ɗi jowi non, hara ko fottana ɗin e hoore muɗum. Mi anndaa so tawi faamike kon faala yewtude kon. Nana wujubu, surutu wujubi sala ko ɗi jowi. Donc, so wi'ay ɗo adamu wujudil mani, hara o mara ko haɗata mo juulugol ngol. Ɗum ko sonnaajo on tu mari ɗum, ko ɓesngo kañum e fiilordu. Dabit ɗimmo on, arkanu salah, ko fii rukunuuji julde nden, tugaale julde nden, piliyeeje ɗen. Se wi'i arkan, ma e wi'i furuud ko gootum. Rukunuuji ɗin, ma en inni farillaaji ɗin ko gootum. Ɗin farillaaji ɗon, ma ɗin rukunuuji ɗon, ko ɗi 14. Arkanu salati 14. Arano on, alqiyamu, ko daragol ngol, nde hiɗa juula. Ma'al qudra ka, no annda on charte ɗon toujours no ton. Kono ko honto daragol ngol woni farilla? Fil fardi, kaka julde farilla. Si tawi julde nden wonaa nde farilla, ko nde naafila, haray daragol ngol wonaa farilla e nden julde ɗon. Ko fii si a jooɗike, a jooɗike, a juuli, haray julde nden hinde selli. Ɗiɗi, takbiratul ihram, habbiraango harminirgo ngon. Ɗum ko naatirgo ngon ka julde. Ngo tawata ngon, so a habbiri, haray golle wo golle harmaniima, si wonaa golle julde nden. Ko ɗum waɗi si ngo wi'a ihram, maanaa no wa'i wa si goɗɗo harminanii hajju maa umra, anndi ko ihram wi'ete. Idan maanaa ila ka harminɗaa ɗon, no woodi piiji ɗi a waɗataa hannde kadi haa waɗa tahallul. Idan ko noon kadi, so a habbiri ngon ɗon, hay huunde e golle, ko wonaa golle julde nden, haray no harman ma haa salmina. Tati on, qira'atul Fatiha, janngugol ngol Fatiha. Nayi, arruku, waɗugol ngol ruku. Jowi, arraf'u minhu, ɓantagol ngol si a waɗi ruku. Ko ɗum waɗi eɓɓo ɓen ɓantagol. Hannde hara ko ɓe waɗu ruku, mais ɓantagol ngol hara ko eɓɓugol, yahugol haa hakkunde. Hara ɓantaaki, darii feewi, julde nden nde bonay, ko fii haray o accii ruknu. Ɓantagol ngol ka waɗɗon ruku. Na fii kan si on tigi waɗi ruku tun feƴƴiroyii ɗon. Ɗum haray nden ɗon darnde nde bonii few. Ko fii o accii tugalal e tugaale julde nde. Jeego, al-i'tidalu qa'iman, fotondirgol ngol no darii ɓaawo ɓantagol ka ruku. Maanaa so o ɓantike ka ruku, ko yo daro o feewa taho few. Ngol daragol ɗon feewa ko farilla. Maanaa ɓantagol ngol no ton, mais feewugol ngol har ka darii ɗon ko farilla go'o. Jeɗɗi, as-sujuudu, sujjugol ngol. Jeetati, ar-raf'u minhu, ɓantagol ngol ka sujuudu. Jeenay, al-juluusu bayna as-sajdatayni, jooɗagol ngol hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi. On anndi ɓantagol ngol, so a ɓantii hoore nden tun wiyete a ɓantike. Kono jottagol ngol ɓaawo a ɓantaade kadi ko farilla. Wano woniri non, fotondirgol ngol no darii ɓaawo ɓantagol ngol ka ruku ko farilla. 10, at-tuma'ninatu fil kull, deeƴugol e ɗi fow, ka ruku'u wo, ka ɓantagol wo, ka sujjugol wo, ka ɓantagol wo. Hara fow e mun no wondi e deeƴere. 11 on, at-tashahhudul akhir, tayya sakkitoro on. Idan si wiyaama tayya sakkitoro, ko faandaa ko tayya mo o salminta on e mun. Ɗen woni non ko kanko, ko tawi julde nden ko tayya gooto mari, ko on ɗon woni sakkitoro on. Si ko tayya ɗiɗi o mari, ko on ɗon woni sakkitoro on. Ko ɗum waɗi si wi'a tayya sakkitoro on. Aljulusu lahu, jooɗanagol tayya on. Maanaa a janngataa tayya on hara hiɗa uggini, maa hiɗa sujji, maa hiɗa dari. Ko yo taw hara hiɗa jooɗi. Ko ɗum waɗi wano jooni misal mo falji, juuli darɗe ɗiɗi, ka o juɓanoo tayyaade ɗo tun, o hawto o immo. O anndita ko ɗon o duwa waɗde tayya on, o tayyotaako ka o jooɗii ɗon, ka o darii ɗon, ko yo o jooɗo taho si o fuɗɗo tayyagol ngol. Walit taslim, jooɗanagol salminaango ngon kadi. Ɗum ɗon kadi ko farilla. Maanaa so on tigi gaynii tayyaade, o hawtike, o salminii dow, imo darii, o accii farilla, julde nden nde bonay. Idan so o annditii ko ɗon o duwa salminde, naa yo salmin ka o darii ɗon, ko yo jooɗo taho, o salmina ɗon non, o sujja fii ko o falji kon. Amma so o salminii ko o darii ɗon, julde nden nde boni. Idan so o jottike o salmini, ɗon o sujja e laabi ɗiɗi, o salmina, haray o moƴƴintini beru ko o bonni kon. 13, at-taslimatul ula, salminaango arano ngon, ngon ɗon kadi kon ko farilla. At-tartib, rewnindirgol julde nden wano jantoraa ni, ko yaa daro, jannga, waɗa ruku, ɓantoɗaa, waɗa sujuudu, ɓantoɗaa, no farillaaji ɗin woniri ni, rewnindirgol hakkunde ɗi farillaaji ɗo, ko ɗi, ɗum ɗon kadi ko farilla. Ad-dabitu thalis, wi'en lowre tammere nden, waajibatu salah, waɗɗiiɗi julde nden. Ɗiɗo no serti e farillaaji ɗi. Ɗiɗo ka defte fiqhu go'o, ko ɗi ɓe innata as-sunanul muakkada. Maanaa e defte goo ko ɗe ɓe innata sunnaaji tentuɗi ɗin. Idan ɗi yeeso ga ko sunnaaji ɗin, ɗi ɗo woni sunnaaji tentuɗi ɗin. Idan hiɗi wi'ee waajibaat. Gooto bee e ɗi ɗo mo accii ɗi, imo duwa sujjude fii ko o acci ɗi ko. So o tewi o acci ɗi, julde nden nde bona. Arano on, takbiratul intiqal, ko kabbiraali eggugol ngol. Eggugol iwa ka darii ɗon, yaha ka rukuu. Eggugol iwa ka darii ɗon, yaha ka sujuud. Eggugol iwa ka sujuudu, ara ka jonde. Iwugol ka jonde, yaha ka sujuudu. Iwugol ka jooɗii ɗon fii tayya, yahana darnde hikkiinde ɗon nden. Eggugol iwa e golle goo, yaha e golle goo. Kon ko habbirta hakkunde ɗon, ko ɗum ɗon faandaa e takbiratul intiqal. Ko ɗum waɗi ɗo, mo ari tawi almaami ka ruku. So o wattanaali yili, ko julde nden nde bona few. Honɗum woni ɗum? O ara ka habbiraango ɗon, ɓay haray imaamu no ka ruku. On anndi o habbiray habbiraango arano ngon taho. Ngon ɗon wi'etee takbiratul ihram. O habbira habbiraango ɗimmo, ngon ɗon wi'etee takbiratul intiqal, ka o darii ɗon, o yaha ka ruku. Jooni non, si on tigi ari wi'i, "Allahu akbar," o yahii ka ruku, hay si ko habbiraango harminirgo ngon o anniyi, julde nden nde boni, ko fii ka o turii ɗon o wowli, naa ka o darii ɗon. Idan o anndi ɗon farillaaji ɗiɗi no ɗon. Farilla arano on, o wi'ino on ko takbiratul ihram ka. O wi'i on alqiyamu, daragol ngol. Idan ko ya daro taho si habbira. Idan ko ya daro wi'a Allahu akbar, wi'a non Allahu akbar, sotoɗaa ka ruku. Ko ni haaniri. Jooni non hawjugol tawgol almaami on ka ruku yejjintina on tigi. O wi'a Allahu akbar, nde boni. O wi'a Allahu akbar, o yaha. O ronka wowlude ngon habbiraango ɗon, si himo e ɓaawo almaami, almaami rondanto mo, on waajibu mo acci ɗon, bonnataa mo kanko julde nden, o sujjirtaa sabu ɗum. Si ko kanko tun hawji, o jannga Fatiha, o gayna, o watta ɗon simoore nden tun, o yaha ka ruku, o ronka wiide, "Allahu akbar." Si o yejjitu, o sujjay laabi ɗiɗi, adi o salminde. So tawii ke haa o gayni, o sujjoyay ɗon. O anndita, o wi'aano, "Allahu akbar," ko o yahata ka ruku. Ma o ɓanto tun, o ronka wiide, "Sami Allahu liman hamida." Idan ɗii ɗi wonɗen jantaade ɗo, ko waɗɗiiɗi ɗi tawata si on tigi accii ɗi, ko yo o sujju. Idan ka hewtitagol almaami ɗo, mo bee yo wattu yili e mum. Haray palje go'o no waɗa ton ko bonnayɗe julde nden, palje go'o no ton ko on tugo ar daro haa almaami on tawta mo ka o darii ɗon, ma haa o jooɗo, o ara o ƴoɓo, o habboo mo ɗon. Ɗum ɗon ko palje, kono ɗen ɗon bonnataa julde nden. Wi'ɗen ɗiɗi on, "Sami Allahu liman hamida." Wi'ugol ngol, "Sami Allahu liman hamida." E wi'ugol ngol, "Rabbana walakal hamd." "Rabbana lakal hamd, Rabbana walakal hamd." Fow no sella. Nayi on, wi'ugol "Subhana rabbiyal azim" nde wootere ka ruku. Nde wootere nden no waɗɗi. Jooni ko lutti kon aroya yeeso. Jowi, wi'ugol "Subhana rabbiyal a'la" nde wootere ka sujuudu. Jeego on, wi'ugol "Rabbighfirli" hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi. Jeɗɗi, tayya arano on wonande julde marnde tayyaaje ɗiɗi. Jeetati, jooɗanagol on tayya ɗon. Ɗii ɗoo ko ɗi waɗɗiiɗi maa ko sunnaaji tentuɗi ɗi tawata si on tigi acci ko sujuudu wattata ɗi. Ɗii to si on tigi acci sujuudu wattataa ɗi. Si no watto ko darnde o wattata, si tawi naa ko wattoto julde nden nde fof nde bona. Wano so acci hay biraango harminirgo ngon, julde nden nde fof nde bona. So acci salminaango ngon, julde nden nde fof nde bona. So acci deeƴere nden, julde nden nde fof nde bona. Si ko ruku o acci, ko nden darnde ɗon tun boni. Si ko sujuudu o acci, ko nden darnde nde o acci ɗon ruku e ma sujuudu e mum tun boni, luttuɗen no moƴƴi. Haray ko yo wahayku nden ɗon o watta wonde lonto nden nde o yejjiti sujjugol ɗon, ma o yejjiti ruƴƴugol, ma ɗum o waɗa ruku tun, o feƴƴoya ton. Maanaa ɗum no waɗa wonde, on tigi waɗa ruku, weddito. Almaami ɓanto, sujjoya, o hayno ɓe sujja tun, o jokka ɗon. O ronka ɓantaade. Haray kanko on nden ɗon darnde nde sellaal. Si imaamu salmini, o wattay darnde wootere ɓaawo imaamu salminde, ko fii nden ɗon, kon ko o acci ɗon, almaami waawataa mo e mawlande ɗum ɗo watto, ɗum ɗo wattotaako, bee darnde go'o lontine. Addabitu rabi, lowre nayaɓere nden ko sunnaaji ɗin ka julde. Sunnaaji ɗin ka julde ko pecce ɗiɗi. Ko sunnaaji wowleteeɗi e sunnaaji. Wi'ugol ngol ɓaawo o du'a ɗo, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Ɗon kadi ko sunna. Wi'ugol "Amin" ngol simoore nden ɓaawo Fatiha, feññingol ka julde feññinteende, al israru fi sirriya, suuɗugol ka julde suuɗeteende, jeɗɗi, az-ziyadatu, ɓeyditugol, ala rabbana walakal hamd. Sa wi'i rabbana walakal hamd, no woodi du'a ɓeyditiiɗo ɗon, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, mil'a as-samawati wal ardi, wa mil'a ma baynahuma, wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana wal majd, ahaqqu ma qala al-abd, wa kulluna laka abd. Allahumma la mani'a lima a'tayta, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Az-ziyadatu ala tasbihati ruku. Ka ruku, e wino naane wi'ugol ngol subhana rabbiyal azimi nde wootere ko waɗɗi ka. Idan si o ɓeyditi ɗiɗi e tati e jowi e jeɗɗi e jeenayi ma 10 ma 100, beru wo ko ɓeyditi e farilla on ma e waɗɗiɗo on, ɗum ɗo kaka sunnaji tawa. Arano on ko waɗɗiɗo, ko ɓeyditi ɗon kon ko sunna. Wa'i non ka sujudu, ko ɓeyditi kon a ziyadatu ala tasbihati sujud, ko ɓeyditi kon a hoore subhinango arano ngon ka sujudu, ɗum ko wi'ugol ngol subhana rabbiyal azim. A ziyadatu ala rabbi ighfirli, hakkunde sujudeje ɗen ɗiɗi, o wino wowlugol ngol nde wootere ko waɗɗi ɗum, wowlugol laabi ɗiɗi, no ton goɗɗo goo ɓurɗo oɗo juutude, rabbi ighfirli warhamni, wahdini, wajburni, warzuqni. Idan, mana on ɗon ko ɓeyditiɗo e hoore arano on. Kala non ko ɓeyditi ɗon, ittiri sujudu on, ittiri jonde nden ɗon. Si tawi ka sujudu o wowli buy, idan ɗo kadi o filli fillinno buy, hara sujudu on e jonde wonde nden hakkunde sujudeje ɗin ɗiɗi no ɓadondiri ka juutugol. At-ta'awudhu min arba'in. Moolagol e piiji nayi ɓaawo tawi e sakkitoro on. Honde woni ɗin nayi? Adhabul qabr, adhabu jahannam, fitnatul mahya wal mamat, e fitnatul masih ad-dajjal. Moolagol Allah e ɗiɗo nayi, ɓaawo tayya on, mana ɓaawo juulugol ngol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗiɗo no tawa e sunnaji wowleteɗi. 12 on, at-taslimatu thaniya, salminaango ɗimmo ngon. Ko ɗiɗo woni sunnaji wowleteɗi ɗin. Amma sunnaji waɗeteɗi ɗin, go'o, raf'ul yadayni fi arba'i mawadi. Townugol juuɗe ɗen nokkeeli nayi. Arano on, nde hiɗa habbira, habbirango harminirgo gon. Ko a townuɗon juuɗe. Ɗiɗi, nde hiɗa waɗoya ruku. Tati, nde hiɗa ɓanto ka ruku. Nayi, nde hiɗa immano darnde tammere nde. Nde hiɗa habbira habbirango arano ngon, nde hiɗa waɗa ruku, nde hiɗa ɓanto ka ruku, e si a gayni tawi arano on hiɗa immanade darnde tammere nde. Hada ala khilafi Shia. Shia kala memminande ka nder julde ɓe habbire. Ɓe towna juɗɗe. Nde himo waɗa ruku o towna, nde himo ɓanto o towna, nde himo sujja o towna, nde himo ɓanto ka sujudu o towna, nde himo immo o, yani julde nden fof ko ni. Wuri nokkeeli go'o no ton, ɓe fillinno townugol ngol, wonde laabi tati. Almuhim, enen ko tabiti kon ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko nokkeeli nayi ɓe townayno juɗɗen e nder julde nde. Ɗiɗi, wadu'ul yumna ala al yusra ala sadr. Dewtugol jungo ñaamo ngon e hoore nano ngon dewta ka hoore ɓernde. Ɗum ɗon no tawa e sunnaaji waɗeteeɗi ɗin. No wona dewtugol, no wona tamugol. So a waɗi ni ko tamugol, so a waɗi ni ko dewtugol. Ko ɗum ɗo sertini hakkunde dewtugol e tamugol. Tati, an-nazaru mahalla sujud, ndaarugol ka sujjata ɗon. Nayi, al-qabdu ala rukbatayni, tamugol koppi ɗin, tamira ɗi bil yadayni, juuɗe ɗen ɗiɗi, fir ruku'i, nde hiɗa waɗa ruku. Woɓɓe sina waɗde ruku ko beleji ɗin ɓe tamata. Woɓɓe kaka busal dow ga, kaka hoore howru, tamugol howru ndun. Ɗon kadi wadu on ko yaa sendindir kolli ɗin ni, mana tama howru ndun. Hara kolli ɗin no saakiti. Maddu zahar, pooɗugol ɓaawo ngon, hara hunŋinaali ngo. Pooɗugol ɓaawo ngon ngo fonto. Fiihi ka ruku, wa ja'lu ra'si hibala, waɗa hoore nden fewndo ɓaawo ngon. Hara na yo uggin haa feƴƴita, na yo ɓanto haa feƴƴita. Ko yo wonu hara no hawri, hara no feppidi e ɓaawo ngon. Jeego, tamkinu a'da'i sujudi min al ard. Notondirgol tere sujuudu ɗen e leydi ndin. Notondirgol. Tamkin ko ñoƴƴugol, mana notingol. Honɗe woni tere sujuudu ɗen? Newe ɗen ɗiɗi, koppi ɗin ɗiɗi, hoore kolli koyɗe ɗen ɗiɗi, kañum e yeeso ngon. Ko faanda e yeeso ngon, ko tiinde nden e kinal ngal. Tiinde nden e kinal ngal. Idan woni go'o, newe ɗen ɗiɗi woni ɗon tati, koppi ɗin ɗiɗi woni jowi, hoore kolli koyɗe ɗen ɗiɗi woni jeɗɗi. Ko ɗe ɗo woni tere sujuudu ɗen. Jeɗɗi, mubasharatul jabhati li mahalli sujud. Maana sujjugol ngol na ya ɓannu, ko ya takku tiinde nden ka sujjata ɗon. Woɓɓe adday haa ɓado, tentini si ko mbuku laydi, ma hara no wuli, o ara haa o ɓanna ɗon, o acca ɗon. O ronkan meminde tiinde nden leydi ndin. Idan memingol tiinde nden leydi ndin no tawa e sunnaaji ɗin. Jeetati, mujafaatu, ko woɗɗindirgol, adudayhi, pallardi junngo makko ngon. Adud ko ila ka balawal heɓi ka soɓɓundu junngo, ɗum hakkunde ɗo wi'ete adud. Idan ɓe inna ɗum ka pular pallardi junngo. Idan ko pottindirgol pallardi junngo ngon e becce ɗen. Idan siɗa sujji, na ya a baku juuɗe ɗen e becce ɗen, ko ya pottindir. Ko ya pottindir. Mujafaatu ko woɗɗindirgol adudayhi, juuɗe makko ɗen, an jambayhi, gay becce makko ɗen, fiihi, ka sujuudu. Jeenay, wa batnihi, yani wa mujafaatu batnihi an fakhidayhi. O woɗɗindira reedu makko ndun e buse makko ɗen. Mana buse ɗen hara ko ɗe daro. Ko fii ka buse ɗen waali wo, reedu waalto e hoore majje. Mana ko yo pooɗo haa hara buse ɗen ɗe dari, ɗe feewi yet. Reedu woɗɗito buse ɗen. Wa fakhidayhi, o woɗɗina buse makko ɗen, an saqayhi, gay belenji makko ɗin. Idan mana o andi fayda si o jottindike, ɗi tati non ɗi feppa, ɗi memodiray. Ka reedu ndu memi buse ɗe wo, ɗe memay belenji ɗi. Na. Idan ko yo eto, na yo belenji ɗi memu buse ɗen, na yo buse ɗe memu reedu ndun. Ɗin ɗon fof na yo memodir. Ko yo ƴettu, mana ko wiyetee kon angle droit. Ha? Keeci ɗin, hara ko angle droit, koppi ɗin ko angle droit. Maanaa hara ko équerre. 11, wa ja'alu, ko waɗugol, atrafi asabi'il qadamayn, hoore kolli koyɗe ɗen ɗiɗi, ilal qiblati, hara hiɗi fewti ka qibla. Maanaa na yo o darnu koyngal ngal, ko yo o wallin koyngal ngal, hara hingal fewti ka, hara kolli ɗin no fewtiri ka qibla. Idan maanaa ko position, si tawi waɗooɓe arts martiaux ɓen no ga, ko position may geeri. May geeri, maanaa ko yo taw hara kolli ɗin hiɗi turi. Hara ko hoore teppere nden memata ka leydi, kolli ɗin kañum ɗi fonto. Andi mo no dampirde hoore koyngal ngal, so dampiri kolli ɗin ɗi suƴoto. Idan ka waɗooɓe karate ɓe no woodi no ɓe waɗirta koyngal ngal hara kolli ɗin suƴotaako. Ko ndin mbaadi ɗon wonata ka sujuudu. 12. Wad'u yadayhi hadwa mankibayhi mabsutatan madmuma. Ko ɗe karfe ɗo sakkoto jannganoowo hoore mum on. Firen konngol, konngol nani. Wad'u ko waɗugol, wallingol, yadayhi juuɗe makko ɗen, hadwa fewndo, mankibayhi balbe makko ɗen. Ko waɗugol juuɗe ɗen fewndo balaaje ɗen. Ɗo metta firude. Mabsuta, ko woni mabsuta? Fontaaɗi. Madmuma, tamaaɗi. Maanaa, ko honno o wallinirta kolli ɗin hara hiɗi fonta, hiɗi tama? Est-ce que fontugol e tamugol no waawi? Idan, ɗo ko mabsutatan, hara ko fontaaɗi, madmumatan, siñindiraaɗi. Ha, kolli ɗin hara ko siñindiraaɗi. Idan ɗon madmuma na tamaaɗi dey, anndi damma ko takkondirɗi. Damma ko takkugol. Jooni non si ko ni waɗɗa takkondiray, si ko ni waɗɗa takkondiray. Idan si woni mabsuta ko fontaaɗi, haray madmuma on ko honɗum? Ko takkondirɗi, wona tamaaɗi. Karfe sakkoto ɗen janngano o hoore mum on, ɗe liɓay moƴƴa non, on tigi inna wonde yaha, inna tiɗa faala tama ma fonta. Idan maanaa fii yo hawrondir, wota, ko fii ɗe sakkoto on tigi. Ɗe sakkoto. Ko sifa ɗi ɗo ɓe innata Hatibu Layl, ma wonde ɓe inna mo ko honno? Maanaa mo waywa teenoowo jemma ma, o naata ka ndiyan, o yalta hara o ɓuuɓaali. Anndi so on tigi udditi ka diidere yalti, tawi ɓuuɓaali hawnay mo bee ka. Kono ko non jannganoowo hoore mum waata. Yo Allah hawre ndi e ko yiɗi o yarli. Idan madmumatal asaabi, hara ko o bakindirɗo kolli ɗin. Ko takkindirɗo kolli ɗin. 13, aliftirash bayna sajdatayni wa fi tashahhudi al awwal attawarruku fil akhir. Si wama iftirash, ko weƴƴitugol koyngal nanal ngal, hara ko kanngal julli. Idan iftirash ɗo ko wiyeten ka pular seɗen e wiyay ko jullagol. Ko jullagol belerru nana, koyngal nanal ngal, fi tashahhudi al awwal, ka tayya aran. Attawarruk, maanaa ko deppagol. Kono deppagol ngol ɗon ko fowre wootere deppoto. Maanaa koyngal ngal o jullino ngal ko yo naɓirgal ka senngo ñaamo seeɗa, fowre wootere nden deppoo ka leydi. Ko ɗum wiyetee tawarruk. Idan, kono koyngal ngala, no ngal wonirnoo non ngal iwata. Koyngal wonu ka ngal woni ɗon. Idan, ɗa o julloo koyngal ngal ka tayya hakkundeejo, ka tayya sakkitoro, o dirtinira ngal ka senngo ñaamo, o deppoo ka leydi. 15 on, wad'ul yadayni alal fakhidayn. Waɗugol juuɗe ɗiɗi non ka hoore buse. Mabsutatan, hara ko fontaaɗe, madmumatal asaabi. Aha. siŋindiraaɗi. Maanaa, ko ɗo ka tayya, ko ɗum waɗi ɗo buy no waɗa faljere go'o ka tayya, hara ɓe wattantaa yeli e mum. Ko ɗum wonde ara haa ka salmingol battina. Maanaa, si a jooɗike fii tayyagol ngol, taho ko yo a wallinir ni, ko yo a bakindir kolli ɗin fow, fontaa ɗi las, wallinaa ka hoore buse. Si a gaynii ɗum ɗon, at-tahliq, anndi jooni no waalii ka hoore buse, at-tahliq ko huttintingol bi ibhamil yumna, sappordu ndun, wal wusta, e njanndu ndun. Fi tashahhudayn. Ko ndu wiyetee ibham, ko ndu njanndu ɗo. Ko ndu wiyetee wusta, ko ndu hakkundeeru ɗo. Ko yaa waɗu ni. Ko ɗum wiyetee tahliq. Ko waɗugol ɗi yindaare. Maanaa waɗugo huttintinɗe, waɗugol ɗi hurundaare. E faami? Ko hurɗingol njanndu ndun e hakkundeeru ndun. Idan anndi ka wallinɗaa ɗo hiɗi feewi, ɗiɗo ɗiɗi ko ni waɗirtaa ɗi. So a waɗii ɗiɗo ɗiɗi ɗo ni, on tuma non fonta. Al isharatu, fontugol, bi as-sababa, sappordu, al yumna, ñaamuru ndun, fihima, ka e tayyaaji ɗin ɗiɗi no. Idan maanaa ko ni waɗata. O anndi jooni non si tawii junngo ngon no waɗi ɗo ni, a waɗii ni, hannde kadi ko ɗiɗo ɗiɗi woni e siŋondirde, ndu honndu ɗo ndu luttay hindu darii. Idan ndu ɗo ko yo a fontu ndu. Si a fontii ndu, a taway lasli mayru on wonaa ni, naa yo ndu ajjo, ko ndu hippo. Ko fii ko ɗum ɗo woni lasli on ka wallingol junngo ngo. Jooni ko ɗum ɗo, ko ɓe innuma ko yo a hawtindir ɗi ɗo ɗiɗi, idan position junngo ngo duwaaka sansude. Wona ɗo ni honndu ndun ndu sappo ɗo, ka tayya, haa gayna tayyaade. Si tawii on tigi memminay honndu ndun, ko ɗum fii ɗo anndi khilaafu no ari hakkunde memmingol honndu ndun e darnugol ndu nokku ngootu. Woɓɓe wii ko yaa memmi, woɓɓe wii ko yaa sappo tun. Idan ko yaa sappo woni ishar. Si tawii yahoyii haa woni hara ka ko yaa memmin, memmingol ngol ko ndu iwu dow ndu ara ley ni. Maanaa memmingol ngol ko ni. Ko ndu wa'u wa ɓolde ko tappata. Amma waɗugol ni huttintina, ɗum ɗon jola wonde a tawa hay junngo ngon jokkay, ɗum ɗon tabitaali. Idan ka memmingol ko beru ɗum ɗo. Al ishara ko sapporgol bis sabbabati, sappordu al yumna ñaamuru ndun, fihima e tayyaaji ɗin ɗiɗi no. 18 on, al iltifatu, al iltifatu ko yeƴƴitagol fi taslimatayni, ka salminaaɗi ɗin ɗiɗi. Den, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Yeƴƴito. "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Yeƴƴitora ngo, senngo nano ngo. Arano ngo yeƴƴitora ka ñaamo, ɗimmun ɗum se yeƴƴitora ka nano. Idan, mi sikki ɗo en daroto wa ɗo, wota darso on juutu haa, na? Ɗi juuti. Donc, luttuɗi waɗen ɗi e darsu wonɗo arde on, inchallahu taala. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallam. Jooni lande ɗen, en waɗay lande ka hannde, en fowtoto ka ko honno? Idan ɓe maaki e waɗu lande jowi, wowɗe ɗen, si no woodi. Naam. Maanaa ɓe lanndi ɓantugol ngol juuɗe ɗen ka immanagol tammere nden, ko saa'i hombo ɓantete? Ka on tigi jooɗii ɗon, kaa ko si o immike? Anndi ko ari kon ka hadis ko indal qiyam, saanga immagol ngol. Yani ko saanga on tigi faalaa immaade, kaa ko si o immike, kaa ko e nder immagol ngol. Ɗon, khilaafu on himo joli e muɗum. Min dartaali no waɗugol tarjih, kono non ɗon, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ka ndehi mo immo so anniike, ko fii inda, fayda ko ɗon arata, indal qiyami, saanga immagol ngol. Idan maana si woni nde hiɗa immo, si woni waɗa tun immo, almuhim, ɗon on masala on himo yaaji, mi ɓeyday non dartude mo, inchallahu ta'ala. Si tawi wala Allah khilaafu wonɗo ɗon on ko maslaha wonande. Parce que woɓɓe immagol ngol haray no metti fii haa, woɓɓe no waawi immodaade e mum, hara na problème. Woɓɓe kadi si darike few, habbina ɗon. Kono jooni acce mi darta masala on, inchallahu ta'ala, ko si tawi no woodi ton ko ɓe ɓuri suɓaade, tuma en anndina, inchallahu ta'ala. Si wi'aama at-ta'awwud, ko ta'awwud ko ɓuri heewde kon haray no yaade e basmala on. Maana moolagol ngol no yaade e bismillahi on e kala suuratuwol marngol bismillah. Si tawi wonaa suuratuwol marngol bismillahi wano Tawba, ɗon o wi'e tun, "A'udhu billahi", o fuɗɗo "Bara'atun min Allah". Maana kono woni ɗin ɗon ɗiɗi ko suuɗeteeɗi ka nder julde. Ko noon tigi wi'ay, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Jooni ko honɗum no gasa haɗi ɓe jantoo mo ɗon, ko tawde woɓɓe no konti bismillahi ko ka Fatiha, ila ɗon on tigi ewnoto. Andi woɓɓe ewnoto bismillahi on non, woɓɓe sownditoto mo. Ko ɗum ɗon addi ɓe janti ta'awudhu on. Ɗum ɗon fof no fottani on ɗon ko suuɗeteeɗo. Ko oɗa khilaafu woni e mum. Yani khurujan lil khilaf, o janti o fottanaaɗo on ko suuɗete, ɗum ɗa o fanki. Ok, mais si goɗɗo woni avanti, so gorko on feƴƴini ɗon sonnaajo on ko resaama e o conci makko ɗon. Gorko on feƴƴini ɗon, haray sonnaajo on ronay mo no o haanno ronirde si ɓe wontidi ɓe jiidodi ka, haray ɓaa ɓe tintidi ari ila ɓe resindiri, haray no woodi farqu hakkunde ɗin on ɗin ka ko no waɗirte. E lanndi si tawi goɗɗo humani sonnaajo dewgal sellungal, woni haa hara ɓe yiidaali, gorko on si maayi, si tawi o ronay, wa si tawi ɓe wondi, ɓe jiidodi ka, ko si ɓe jiidodi, ɓe wondi tun si o rona. Dewgal, dewle ɗen fof ko hattirde majje ko maygol goɗɗo e maɓɓe. Ko ɗon dewle ɗen fof hatti ka. No woodi dawle taƴayɗe adi mum, si ɗi tawi cergal sori. Kono si wonaa ɗum dewgal ngal, hattirde maggal on ko faatunde. Idan si dewgal humaama, tawi dewgal ngal hingal selli, si goɗɗo e maɓɓe maayi, o yaronay. Maanaa no tawa e sartiiji ronugol ngol, aqdu zawjiyati sahih. Ko humugol dewgal ngal faandaa e muɗum, wonaa weddodagol ngol, maa ɗum yiidigal ngal. Ɗum ɗon ko fii ka teŋe yowondiri e mum. To on tigi humii dewgal, ɓe hawtaali mbalndi kanko e sonnaajo on, ɓe weddodaali, si tawii cergal waɗii ɗon teŋe ngen, ko feccere teŋe sonnaajo on mari. Sinaa o yaafo, maa gorko on kañum okka mo, o yaada e fow muɗum. Amma non si ko faatunde waɗi, teŋe ngen nge fow, o hendoto nge. Donc si ko ka cergal. Ko si ko ka cergal, on masala ɗo yewte, si ko feccere o hendoto, maa si ko fow. Amma si ko tawi ko faatunde waɗi, o ronay, o hendoto teŋe timmuge, o heynoto. Lebbi 4 e balɗe 10, fii kala ɓe hawtaali mbalndi, hay gooto maɓɓe yi'aali oya, kono o heynoto lebbi 4 e balɗe 10, o rona, o hendo teŋe timmuge. Hada wallahu a'lam. Naam. Naam. Ka asl, si tawii sonnaajo tortike hoore mum, hara kanko e moodi makko ɓe hawtaali mbalndi, aslan taho no annda edda alaa. Si moodi makko accitii mo jooni, si mo faalaa ka kiikiiɗe ɗon o jombete. Amma non teŋe ngen ko fecce, si gorko on acciti, ko feccere teŋe debbo on mari ton hakke. Kono ko Qur'an wi, "Illa an ya'funa," sina ɓe yaafo. Idan kamɓe hiɓe waawi, kanko debbo imo waawi yaafaade. Hay so ko moodi makko wi, "Moodi, oɗo on okkilan oɗo, kono oɗo waalanaaki lan tigi tigi, mi jonniti on." Feccere nden ko kanko jeyi. Sonnaajo no waawi wiide, "Min mi yaafike. Teŋe ko mi hendotono, ko mi yaafike." Illa an ya'funa. Ma gorko on wi'a jooni, feccere, ɓay ko feccere o duwano hendaade, min mi hetta feccere, jooni feccere ko mi hettayno, ko mi okkii mo, mi yaafike. Aw ya'fu alladhi biyadihi uqdatun nikah. Yani masala on ɗon, woni ko sonnaajo on torti, woni ko gorko on torti, aslan teŋe ngen ɗon hinge humbi. Teŋe ngen hinge humbi. Ko si naddiigu waɗi, woni gorko on dakmitori sonnaajo on, ma ɓe weddodi, sonnaajo o weeɓitani hoore mum moodi makko. Kono ko gorko o woni hatojinaa fewndo ɗon. O mara ella haɗo ɓe hawta mbalndi. Haray sonnaajo on kañum totti ko waawi kon. Maanaa o weeɓitani hoore makko gorko makko on, haray teŋe ngen nge fof nge waɗɗanike mo. Si cergal waɗi, o hendoto ngen nge fof. Si tawii noon hara o lorrike, o ndaari o tawi oɗo gorko faalaaka mo accitude, ko si o jonniti gorko on teŋe ngen, o hetta hoore makko, ɗon no daganoo mo. L'islam no ittani mo haraj, no yaanani mo. Yo o jonnitu teŋe ngen o hetto, no yaanani gorko on, yo o jaɓu o accita mo. Ɗon aray ɗi ɗiɗi noon, maanaa harmanaa gorko on ka o jaɓa teŋe ngen, harmanaa debbo on ka o jonnita teŋe ngen. Kono si tawii ko neɗɗankaagal ngal ko ɓuri moƴƴude kon, wonaa yo ƴettu teŋe ngen, ko yo jaɓu accitude mo. Kono jooni si tawii gorko on jaɓi teŋe ngen, fii coggu yo accitu mo, sonnaajo on so o fiilike nde wootere o laaɓi, haray o yalti edda. Maanaa, l'islam jaɓataa yo tonngo ɗon hannde kadi lebbi tati timmuɗi. Ɓay gorko on jattu teŋe ngen si jaɓi mo accitude. Donc, si ko gorko on jaɓi teŋe si acciti mo, ko fiilayeeru wooturu haray o yalti edda. So o laaɓii ɗon haray lanni. Amma noon si gorko on jaɓii mo accitude, accitidii mo e teŋe ngen, ɗon o habboto laaɓanɗe tati. Maanaa o fiiloto laabi tati, o laaɓa, si o waawa yaltude ka edda. Ko ɗum ɗo woni différence on hakkunde muɗum. Hada wallahu a'lam. Naam. Ɗon na ka tayya wonɗo wiide, ka jalsa. Ka tayya woɓɓe o, mi faamaali. Ɓe jooɗo ka teddude. Mi sikkino ton riwaaya sellinɗo. Maanaa, si tawi ko wano non no sella, ko woni ko pottindirgol koyɗe ndeppo ka leydi, koyngal be wontira senngo, ɗum ɗon no haɗa. Dewtindirgol ɗe ni, jotto e hoore majje, ɗum ɗon no haɗa. Amma si tawi o darnu ɗe ni, o jotti ka hoore teddude, si mi yejjitaali, on ɗon no tawa e masalaaji selluɗi ɗin ka jooɗagol hakkunde sujudeeje ɗen maa ka tayya aran. Men, ka hakkunde sujudeeje ɗen. Amma noon ka tayya ko o ɗa woni ko sunna, on ɗa woni sunna. Yo o weƴƴitu koyngal nanal ngal, o darnay e ñaamal ngal. Haray ko ɗo woni sunna o. Awa, ɓe maaki lande ɗen ɗo lanni, haray daroto ɗo, inchallah.